woni fulɓe ñaagoɓe e fulfulde ñaaganoɓe suudu inna ñaaganoɓe suudu baaba fulɓe rimɓe e rimayɓe pullo fuuna pullo fulfulde duuna gooto mi noddino hande fulɓe
General Muhammadu Buhari Allah reni amin. Hairuji duniya ya jomirawo hoke. Amin. Sharruji duniya ya jomirawo rene. Amin. Hairuji duniya ya Allah besde sure. Baba. Wannan entori ne jomirawo rene. Kuda hairu berne lamde sai bakar ko hajja Aisha. General Muhammadu Buhari Allah reni amin. President Nigeria kim tomo bernde hore. Baba. Kito yimbe jomu hairuji o jurmino. Baba. Marto dina marto andal dem marto shawu. Baba. Kajo yimbe dem ballito. Alarene sura hairujo mo bernde hore baba. General Muhammadu Buhari Allah reni amin. President Buhari Nigeria holi halima ya ala sure beste jamu min torire nalamu. Barko hajja Aisha min mani shani mata Nigeria holi kipuma bullo mu birkila gas. Biyanem taki yare kin gamar to gonga. Baba. Bullo marto karande lamde bullo marto asli. Baba. Fulbe lesdi da wura katina fulbe marbe barka. Baba. Hairu sai dumata te mani mabotu. Alarene sure hairu jomi salmini baba. General Muhammadu Buhari Allah reni amin. President Owimi hobna himbe leddi mede. Mobe hal e barci fularo be dotti embe. Owimi hobna bera in suka be leddi. Har huho be leddi. Ballito be leddi. Jona jam torimi Allah besta kendel leddi. Amin. General Muhammadu Buhari Allah reni amin. Wangaral owodi asli nde owodi dina. Lanyal mabbe dawra katina lanyal marangol barka. Bengodi dina nden bengodi kautal hore. Owodi jawdi, owodi nagge, nden owodi endam baba. General Muhammadu Buhari Allah reni amin. President Muhammadu Buhari gorko hajja Aisha. Fasladi Nigeria de pomo birne hore dada. Ballito